heɗiyankoɓe Pindi TV on calminama on jurama on jettama a salminama nede salminama teddugal en garteɗo ayaw men gam addude jewte men hanki fina tawa jewte mamiraɓe men ɗe tawɓe mamumen mawɓe ɓe jeeyi yo Allah yimoɓe yafoɓe hanoɓe aljanna mawɓe ittunoɓe yaware nden eɗen gandi leñol fulɓe wona bilaɗo fof mema wona bilaɗo fof lappa wona bilaɗo fof aybin walla yenna en mbiyani gasi ha laaɓi kono ustima mawɓe jaade ko ɓuuri hewde e gandal kono kadi won sukaɓe ganduɗa ina janggina keddoyi yo Allah fewnu gandal ngal Allah waɗa hen woni jodde ɗo koye ɓimen miñi men ceerno Ousmane Ba wona lawol gotol ɗo e makko ɗo o waɗi ɗo jewte gandal gande men gande ɓaleɓe o waɗi ɗo jewte ko fate salligi ko fate ko nandi hen koye galle he o jeeya ceerno Alassane Ba ko addi fof calmina bandiraɓe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم caggal yettude Allah e julde annabi sallallahu alaihi wasallam mbede salmina yeɓiyonkoɓe Pindi TV e salminde dennagal wonɓe ɗo e galle he e salmindema an Baba Abou Diop e salminde caméraman ma Mansour Thiat e yettude Allah kadi no feewi e artude jottade ɗo henna huccide bandiraɓe fulɓe fatabarakallahu ko weltare mawde assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu noon mbaɗiyetta banam debbo miñam Khady Sall mo tigga sire kanko ñanten oɗo wutte en pilmirma on laabi kono kadi ndeno ko teddugal eɗen mbiya teddugal famɗata kanko Khady Sall mo tigga sire to France o jaama ceerno sanaɗe men nadde e yewtere nde a wayrama yiyeede ɗo holto ganduɗa eyyi mi wayrama yiyeede nde wonno haalo pular mbi ko yimɓe fof ndendi yuɓɓinte eyyi mi ɗanninoma mi yeehi Côte d'Ivoire mi yeehi no koyno Gambie yehin ha Mauritanie eyyi caggal ɗum kadi nde arta fa tabarakallahu natama e nder leydi ndi no feewi nde wonno en jogui hen yimɓe so tawi a gollodiri e mabɓe ɓe jiiɗat ko ya tawɓe eyyi ɗum ɗon ina weela ɓe ɗum waɗi sababu yimɓe hewɓe somin jottodiri jottodiral dewgal lawol jottodiral pewgal ɓe jiiɗata ko ittude min Dakar ɓe gadda min ɗo ɓe goni ɗo pour ɓin mbawa gollodirde e sehilaɓe mabɓe e musiɗagal e musidɓe mabɓe e bandiraɓe mabɓe hoddi mabɓe ko ɗum wonno wayrude ceerno Alassane yaltude Pindi TV fa tabarakallahu wayrude mi yaltude woni hitande eyyi nde wonno so tawi haalo pular mbi jungo so ɓooye gaska tan wonko tawi ɗon eyyi ceerno Alassane hande wona neɗɗo mo ganduɗa batteɗo présenté e nder leñol fulɓe eyyi ala to neɗɗo noddata ala to neɗɗo noddata kam ala momi jottodirani e nder leñol ngol fa tabarakallahu taw ko ɓuuri hen hewde woni sababu ko Pindi TV ɗum noon mbeɗa yetta leñol ngol no feewi mbeɗa yetta Pindi TV naaɓe no feewi e ñagade jomiraɗo subhanahu wa taala ɗum ɗo yo Allah waɗɗum téléji ha leñol ngol fof wawa hejde hen assalamu aleykum wa rahmatullah. aleykum salam wa rahmatullah en goɗɗoyta puɗɗoɗen ko gandal koode oɗo saaha ɗo yeehi ha ndungu ngu woni e gasde dabbude ina soyna ina jogo arde nguleyki ne heddi ɓuuɓol ne soyna so tawi a namnama gandal koode hande holko woni gandal koode holko koode pirtata holko koode nafanno e nder leñol meɗen hanki eyyi fa tabarakallahu gandal koode ko hunde yajde eyyi so tawi neɗɗo ara golla ko wiyete inde Allah so tawi Allah humpitanima ko wiyete gandal koode pour gollana neɗɗo o ha haaju makko fewa ina saɗi kono woodi ko andu mbiyete ilmu nujum eyyi ilmu nujum la budda jangga ɗum kumpitoɗa ɗum tagui neɗɗo ene jogui ko wiyete tabiya ene jogui ko wiyete rawhan ene jogui ko wiyete haal eyyi tabiya woni jikku neɗɗo woni gonka makko e gurdam makko koode noon pecci koye pecce nayyi ina jogui hoodere nden wiyete ko hawaiyu ina jogui hoodere wiyete ko naariyu ina jogui hoodere wiyete ko maiyu ina jogui hoodere wiyete ko turabiyu ɗum tagui neɗɗo so tawi hande e misal neɗɗo yiiɗi suka debbo o yeehi e ceerno yo ƴeewanmo hakkude o sono moƴƴi walla moƴƴani ceerno o ƴeewa ruttoto ko to banggal koode eyyi so tawi o ruttima e banggal koode fa tabarakallahu tawama debbo o hoodere makko ko hawaiyu bi maana weeyo tawama gorko o hoodere makko ko naariyu bi maana jeygol wiyete ko nden on ɗon hakkude ina moƴƴi o ɓeeɗo ɗiɗo so ndesodiri gorko o ma waw ɓamtade ma waw yiide hoore makko ɗum tagui ina jogui hen yimɓe eɓe jalta leydi ndi walla ɓe gummoɗo ɓe paye banggoɗe ɓe ɗanno taw saaha moɓe ɗanni o hoodere koode mabɓe kuccani e nokku moɓe goni o ɗum waɗi sababu saaha jaa neɗɗo ɗanno won toon duuɓi nogas walla duuɓi capantati walla duuɓi sappo o yiilo kayitaji ronka dañde en jogui hen yimɓe kamɓe so tawi ɓe jooɗima ɗo ɓe goni ɗo ɓe mbawa dañde par ce que saabu koode mabɓe wona koode jottoɗe en jogui hen hoodere wiyeten ko munqalib nden noon hoodere ko yahoore
nden on ɗon neɗɗo labudde o ɗanno o wawa udditade e kala nokku mo e kala fannu mo yiɗi dillude en jogui hen ko hoodere neɗɗo en jogui hen hoodere wiyetende ko sabit on noon neɗɗo so tawi o ɗannima o wawa dañde wona kayitaji wona jawdi ɗo yiiɗi fof yo yaha aduna he saabu hoodere makko nokku goto ɗo woni ɗo jibina ɗo ko ɗon tan o wawi wonde o liggoɗon o daña ɗon saaha adi neɗɗo liggo ha uddito e nokku mo woni o Allah waɗa o haqqille makko yiɗa e yidde yaltude o yeeya dennagal ko joguino ɗanno o wattinto ko e dañde caɗele ɗum tagui gandal koode so tawi a humpitima ɗum fa tabarakallahu Allah ina wawi walludemo e ko heewi ina wawi waɗandemo suturaji kewɗi ɗum tagui haysin sa teskima mawɓe men nden so tawi ndungu ina naata ina jogui noɓe gandirta ɗum ɓe gandirta ɗum koye koode so tawi ndungu ina yalta ina jogui noɓe gandirta ɗum ɓe gandirta ɗum koye koode saaha neɗɗo haysi tawi aynaɓe nden so tawi neɗɗo o aynoyi o majji e nder ladde ina jogui hoodere nde o ƴeewata o andata nde ɗo hoodere ɗo ko funnague walla ɗo ko hirnague ɗum ɗo adi firti ko hoodere ina tindina neɗɗo o e gurdam muɗum ha neɗɗo o wasa faljude walla ha neɗɗo o wasa nadde e heure aji taw ko e hoodere o rutti so tawi neɗɗo o hoodere makko ko jeygol a yeehi to ceerno o waɗnima istihara wima ya yaltin sadak ndiyam on ɗon sadak wona sadak makko neɗɗo mo ganduɗa hoodere makko ko jeygol sadak makko o yaltinto kala ko hunde nde koyno biskit en walla ñiiri kosam en walla beñe en hunde nde ganduɗa ko jeygol waɗum transformé so tawi neɗɗo o hoodere makko ko ndiyam on ɗon wiyete ko yo ɓuur teddinde sakkade ndiyam so tawi neɗɗo o hoodere makko ko hawa e yu ko weeyo ko dow woni on noon wiyete ko yo teddin sakkade koyno fruit kala ko fuɗata e dow lekki koyno pomme walla orange walla mandarin walla banana so tawi neɗɗo o hoodere makko ko turabi o ɓurata wawde sakkade koko fuɗata e nder leydi koyno guerte en soble en pomme de terre en tabarakallahu a jaama ceerno Alassane annani hen damal a heewi ko neɗɗo wima gandal jinneji gandal seydaneji jinneji woɗɗo nden e gandal koode holko sendo ɗum eyyi ilmul jinni e ilmu nujum ina ɗeɓi sertude ay ɗum tagui saaha neɗɗo yalta wima mbeɗa jogui jinneji tawra ko anda holko woni jinne eyyi neɗɗo e jinne gona gotum neɗɗo jinne e hoodere wona gotum ɗum tagui fa tabarakallahu so tawi a yi neɗɗo o jooɗima ha ɓooyi haqqille makko haqqille o diftama haqqille o so diftama so tawi a ƴiwima haysino a waɗani koye nder sihara ma andu jinne gonɗo e makko ko jinne tokoso walla ko jinne mawɗo saabu so tawi neɗɗo dañi duuɓi 40 so tawi ko insaniya joni noon o haqqille o wirnima kono o waɗata ko gueɗe sukaɓe ɗum noon tindinta ko jinne gonɗo e makko ko suka so tawi neɗɗo o aɗa yiya hen saaha neɗɗo taw o ala haqqille o koko wirni kono o waɗata ko golle mawɗo ɗum ɗon tindinta ko oɗo jinne nanguɗomo o ko jinne wona jinne tokos ko jinne mawɗo tabarakallahu jinne no neɗɗo sohlirta dañde jawdi waɗa sacrifice hirsa neɗɗo hono muɗum walla sohla ƴiƴam neɗɗo jinne e hoore mum ko noon sohlirta mana sacrifice e nder mabɓe fa tabarakallahu jinneji no yimɓeɓe mbaɗira dañɓe e wasɓe ko noon waɗiri e nder jinneji dañɓe e wasɓe ɗum tagui ko jiita neɗɗo wiye ko jinne hanɗinimo jinne wawa hanɗinde neɗɗo ɗon ɗo heblanani ɗum nde wonno ko itti haqqille neɗɗo o wona hunde wemde ɗum tagui jinne so wonko sohlata o sohlata ko haqqille neɗɗo ɗon o heblata ko jinne hono makko o finance ɗum jawdi ko wayno kanŋe walla ko wayno kalis so tawi on pari ina jogui neɗɗo mo sohlata joni noon so tawi ɓe ƴeewi haaɓe gandi neɗɗo mo potata hanɗinde o e on ɗon saaha o heblano ɗum o waɗa ɗum préparé o daroy on nokku so tawi neɗɗo o wirtima e on nokku o waɗa maniére mo ganduɗa so neɗɗo huccite makko haqqille mum yahat kono so tawi o hucciti jinne o hucciti e neɗɗo haqqille mum yahani tan jinne o wullat par ce que o wiyata ko mission makko waɗi échec ɗon fa tabarakallahu haqqille joni noon ko sohlata e haqqille mako ko hakkude nde kulata nde haqqille ma yahata ende artata ko ɗon o ittata e mako e ɗustude e mako ɗum tagui saaha adi e neɗɗo wurti e jinne wurti e ma ina wannuma ka fatani wadde walla gona pijowo walla gona gujjowo walla gona neɗɗo mo ganduɗa ko neɗɗo baɗowo ko ka fatani wadde walla gona neɗɗo mo ganduɗa kala ko dañɗa bonat ɗum noon fa tabarakallah wurtede e jinne ina wona sababu ɗum ɗon tagui neɗɗo so tawi aɗa ɗano wiyede ya janggo ayatul kursiyu walla so tawi a fini hade ma yaltude galle ma mbiɗa e janggo suratu ikhlas laabi 3 ɗum noon ina jogui ko ɗum wallatma to banggal hendu to banggal jinneji walla eko nennen eko nandi hen saaha neɗɗo jeeya neɗɗo yaltoyima mbiɗa jogui 50 jinne walla mbiɗa jogui 100 jinne tawat ko neɗɗo anda holko woni jinne kadi yimɓe yo gandu neɗɗo ɓuuri jinne martaba e maqama ɗum tagui nde Allah wi
walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri ɗon Allah innano jinneji kono nde Allah wi Allah rutti haali qur'ana o wi wama halatul jinna wal insa illa liya'buduni mi tagarani neɗɗo e jinne hay hunde sowona heɓe ndewami wadde serni neɗɗo e jinne ko neɗɗo ina waɗi tew e ƴiƴam jinne ala tew e ƴiƴam fa tabarakallahu a jarama ɗo duñeren tan ko nadde e ɗaɓɓowo hono dewgal debbo jiɗɗo seeɗa haali nani alhaali koode on holko wodere muɗum eyyi debbo mo ganduɗa fa tabarakallahu ko jiɗɗo resede ɗon on noon debbo so tawi a ari a heewani ruttindemo e ilmu nujum on noon ƴewata ko holko woni sababu o jooɗademo hawdañi duuɓi 30 walla duuɓi 40 o resaka so tawi a andi hol caɗele ɗe e on noon saaha mbaɗa feere ƴewnama lorgal guittowol ko woni e makko ngal saaha ina wona humre saaha ina wona hunuko yitere saaha ina wona golle neɗɗo so tawi fa tabarakallahu a andi holko woni sababu ko holko tardinimo resede walla saaha no wasa wonde humre no wasa wonde kunude taw haɗimo resede tan ko wasa jogade ɓayre e onon saaha so tawi haɗimo resade ko wasa jogade ɓayre bindantama ko ɓayre nde o looto so tawi o lootimo ɗum inchallahu taala ma Allah addanmo gorko fa tabarakallahu bawɗo resdemo bawɗo suurdemo heddi noon so tawi a gollani neɗɗo o lotgal ko faati e ɓayre to banggal dewgal a wawa wiidemo ko gorko boɗejo arata walla ko gorko ɓalejo walla ko dañƴo walla ko basɗo heddoro saaha aɗa gollani neɗɗo o worɓe gara o nodduma téléphone ɗima min aroɓe wona ɓe jinmi an mbawɗa tan ko ñagadema yo worɓe gara kono a wawa andude worɓe aroɓe yimɓe yo mbattu barakallahu ɗon kala ko mbomi somi fami meeɗa resede debbo kadi no resede laabi ɗiɗi tati walla gotol seere e yiɗi kadi resede honka meɗo fof ko ñawonde ko wotere walla wona wotere eyyi saaha debbo ina rese en jogui hen rewɓe kamɓe ɓe mbawa jooɗade e dewle mabɓe eyyi ɗum noon kamɓe ko tabiyam ɗon duttoɗa ko ilmu nujum ko ɓuuri hen hewde on noon debbo mo wawa jooɗade e dewgal muɗum kewɗa wiidem ko yaltin sadak oɗo so tawi o teddini on no sadak inchallah e ñiibde hen mo dañ dewgal kadi mo won ñiɓɗo e dewgal makko kadi so ɓuuri hen hewde kamɓe hay sinno ɓe ñiiɓe e dewle mabɓe kala koɓe jibini heewi ko mayde ɗum noon ina wona sababu golle ne waɗa ɗum humre ne waɗa ɗum kumoɗa humre nde ganduɗa gorko so yima no wawi yiddema no wawi haaldudema ha ala ko heddi sowona resdema kono o wawa artude saabu wonko wonema ko ina haɗamo arde wadde ko wi ko wadde labudde neɗɗo o duttoɗa joguiɗo ngal ɗon gandal o wawa walludema e on ɗon situation mo ganduɗa ha mbawa yaltude e caɗele he ɗum ɗon jaltintantama ko sadak dokkama lolgal o looto e on noon saaha so tawi o yi haw dañi gorko en jogui talkuru dokotamo haɓɓa kala ko ganduɗa en ittamo e dewgal he Allah ma waɗamo sutura ha wawa ñibde hen ha o maaya walla gorko o maaya inchallah ceerno sa waɗa saaha no mbiɗa ni kala garɗo artata kala garɗo artata ha waɗa saaha wiye so tawi neɗɗo haali tan yo humi joni joni hoto fati ha waktu nagam walla ha waktu nagam o wadde ko ɗum sabuto ɗum eyyi ɗum ɗon foof humere joni joni nde ɗum wonata sababu seerede joni joni nde eyyi soko wonema hadma dañƴo gorko ko ɗum noon labudde guitta ɗum ay ɗum waɗi saaha wiye kaari resama timmani lewru lebbi ɗiɗi serama ko haɗno gorko haɗata gorko artude ko ɓe gadda gorko ari haali wi ne yiiɗi tan hume ɗon e ɗon ɗum fof sirani rafi gonɗo e debbo o ko on noon rafi foti ittede ɗum noon o foti safarade haw sella o wasa heñade so tawi o selli e on noon saaha so tawi o naati e dewgal ma Allah waɗanmo sutura ma Allah waɗanmo tawfiq haw wawa ñibde e dewgal ngal taw probléme waɗani kono so tawi on haali joni joni humama joni joni tan caɗele mbawi wadde caggal nde huma gorko o no wawi yaade ha ɓooya natta yidde walla haqqille mum natta wonde hen walla yaaha wasa seeda debbo ne yaaha wasa artude ɗum waɗi ko jiita neɗɗo wiye guila gorko ko resimo ɗanni noddata artata neldata ɗum noon ina heewi addude ɗin noon probléme aji in jogui hen rewɓe ɓe gandanɗa ma ñande gorko o resiɓe nde lewru lebbi ɗiɗi gorko o ɗanni ko nden gorko o wari noddude téléphone gorko o haalta haala mabɓe neldataɓe koɓe guurdi anda no ɓe jooɗori ɗum noon foof labudde an debbo o jaaha ƴeewa solution mbaɗɗa ƴeewa ceerno joguiɗo gandal tabarakallah o waɗama duwa o rokkuma loñal lottoɗa ha haqqille gorko ma wawa wondema kono so tawi a joguima heñare e yiddere seeɗa a resama ko ɗum addata ɗiɗon probléme aji saaha neɗɗo nodduma wima gorkam nan France walla Amérique kono guila o yeehi o noddata cikka ko koreji gorko ma liggima taw koreji gorko ma liggakima taw rafi o koye ma woni wadde la budda mbasa heñade mbasa tumde yimɓe ligguey mbasa tumde yimɓe dabari jaaha neɗɗo kumpitiɗo ƴewanma waɗanma listihara so tawi waɗima listihara andi probléme o e on noon saaha o rokkuma lotgal ngal ganduɗa ngal aɗa trouver le solution ha caɗele gonɗe mbaɗe mbawa iwde taw probléme waɗani ceerno Sane halwa e Riyad hewɓe ina payodira men sahaji wooda wiɓe jiida holko sendi Riyad e halwa e hot gueɗel hen foof sono waɗe holko ɗum namni
tabarakallahu namdima namdal bangal fa'ida kadi hewɓe ina juuma e halwa e riyada riyada bi maana e tafsir muɗum ko firat ko sport ɗum firate e coftal ɓalli riyada so tawi abi riyada tindinta ko coftal ɓalli kono so tawi koto banggal inde Allah riyada e halwa ina ɗeɓi sertude seeɗa e halwa kañum ko balɗe 4 walla balɗe 7 walla balɗe 3 ko an andi ene natirta ko balɗe 4 walla natirta ko balɗe 7 walla natirta ko balɗe 3 kadi yimɓe so sanno eɓe ganduno martaba e maqama e doole gonɗo e halwa kala nde ɓe jottodiri e ceerno ɓe mbiyata ceerno yoɗam e longal ɓe mbiyata ceerno o ko yoɗanɓe halwa nde wonno halwa ɓuuri yawrande haaju eyyi halwa ɓuuri yawrande haaju riyada noon heewi wonde ko balɗe 7 walla balɗe 9 e riyada kañum so tawi puɗɗiɗa ko 21 heures pile ñande foof hande puɗɗiɗa ñalawma gadiɗo o puɗɗiɗa ko 21 heures pile ha balɗe 9 ɗe timma kala nde 21 heures pile yoni a fuɗɗoto eyyi koye nokku goto ko ɗo puɗɗiɗa ɗum e oɗo nokku hadde noon riyade aɗa wawi yaltude haajuji ma aɗa wawi ñamde kode ruh aɗa wawi wadde hunde nde foof kala to jiɗɗa aɗa wawi yaade kono heddi ko waktu mo puɗɗiɗa o e nokku mo puɗɗiɗa o ɗon gartata ko ɗon mbatta ɗum ha timma balɗe 9 walla ha timma balɗe 7 heddi noon kadi halwa so tawi ko balɗe 3 mbiyeɗa e so tawi a limi hen ñalawma natta o e balɗe 3 ɗe mbatta halwa ɗe e ñalawma jaltata o heewi hawrude ko balɗe 5 eyyi so tawi ko balɗe 3 fa tabarakallahu natirta ko mutal nangue eyyi so tawi a natiri mutal nangue holko addantuma nadde mutal nangue beele ganniyoɗa hoorde janggo saabu halwa so tawi a naati a hoorat eyyi so tawi a naati a waldi korka janggo kora sa fini jamma so tawi ko latif natirɗa halwa walla fattahu natirɗa halwa walla razzaqu natirɗa halwa walla mubin natirɗa halwa an andi inde Allah natirɗa halwa saha mi miidi haaldum e yewtere men wotere saha neɗɗo naata halwa daña caɗele e tawat ko natirani inde Allah saabu halwa firata e pular ko yewande jumla subhanahu wa ta'ala te Allah ɓuuri yidde e jiyaɓe ko jiyaɗo Allah jewno ɗum to bangal dewal Allah ɗum tagi wiya neɗɗo so tawi a yiɗi duwa o yawde jaabede fa tabarakallahu a yiɗi duwa o yawde jaabede ɗon ya naat halwa e so tawi a naati halwa so tawi ko joguiɗo caɗele kayitaji walla jiɗɗo embaucede walla jiɗɗo ɗannade walla jiɗɗo liggade entreprise walla neɗɗo mo ganduɗa ɗo omono e nokku omo yiiɗi ɓamtade e nokku heeɗo omon ɗon duuɓi o ronki ɓamtade ɗum tagui mbiya neɗɗo o mbiɗa yiɗi natna kam halwa so tawi neɗɗo o natanima halwa fa tabarakallahu e nder balɗe 3 haɗa halwa o gasɗe mo noddo ima haaju o feewi ko ɓuuri hen hewde e caggal noon nde neɗɗo mo natanɗa halwa o respecti ko mbatta ko tabarakallahu nawal sa waɗan wiɓe kalɗa joni ni yaɗo neɗɗo no wawi ñamde no wawi yarde no wawi wadde koɗanno foof kono halwa sa woda hen wiɓema ko jomum ñamata tan ko ɓiɓɓe leɗɗe walla ñamata naggam o walla wattani walla wattani e halwa neɗɗo ñamata ko ruh waɗi ruh eyyi kala ko ina ummo e ko waɗi wonki neɗɗo ñamata ɗum hay kosam ummi ko e dammol walla ummi ko e nagge walla ummi ko e ngeloba hay kosam a yarata e halwa so tawi a naati halwa ɓurta ñamde ko koyno pomme de terre en walla fruit walla ko nandi hen walla jara gosi baɗɗo sukara mo ala kosam so tawi noon a ñaami kala ko ummi e ko waɗi ruh halwa o timmata kadi ɗum ɗon so tawi neɗɗo ina naata halwa o anniyima nadde halwa o ñaami ko waɗi wonki walla ko ummi ko waɗi wonki ɗum ina wawi addandemo caɗele e mana e gurdam makko walla e cellal ɓandu makko kanko mana nato halwa o kadi e neɗɗo so tawi omo golla inde Allah tigi o heewani jogade ɓandu nde wonno annora inde Allah yaadani e won gueɗe e inde Allah ina namdi laaɓal e ina namdi nunɗal ina namdi kulol Allah so tawi mana a laaɓi a nundi a huuli Allah kala ko ñaaguiɗa Allah jaɓat ɗum tagi halwa wona neɗɗo foof tan finata naata halwa eyyi halwa namdi ko e nunɗal ma an naata halwa o aɗa andi mana personnalité ma aɗa andi laaɓal ma aɗa andi nunɗal ma e on noon saaha so tawi neɗɗo wima ya naata halwa a jogota ko kulu huuli walla ɓerde ɗiɗɗi sa naati halwa ma yaltu mana e nokku o a jarama ceerno sanna kalano guilnani saaha men huuɓi kono o hokken namdal gotal cakkital ko fate alhaali ngo beele aɗa safra ɗum e holno cafrata ɗum eyyi tabarakallahu mbeɗa safra ɗum mi safratan ɗum kono mbeɗa safra ɗum joni a watti ɗum safra joni eyyi nde wonno neɗɗo so tawi yimɓe ne nodduma daiman ina goytanoma rafi te eɓe joguema on ɗon yakar aɗa foti ummade bittoya ɗum a wittoya dañen dalil laaɓɗo dañi hen dalil laaɓɗo ko leɗɗe muɗum
ɗe ngannduɗaa min gitti ɗum ko Abidjan eyi leɗɗe ɗe ngannduɗaa so tawi neɗɗo o respecti traitement o ko balɗe 7 eyi ko leɗɗe ɗe neɗɗo yarata so tawi o respecti ɗum o yari ɗum haade balɗe 7 ɗe timmude mo yi so tawi no heddi noon ko so tawi neɗɗo o jibdinaaka heen eyi ina jogii heen ɓe ngannduɗaa kamɓe ina daro kono tiiɗata eyi ene jogii heen ɓe ngannduɗaa ene tiiɗa kono ɓe ɓooyata e dow rewɓe maɓɓe eyi so kala heen ko waawi wonde so tawi neɗɗo o noddi fa tabarakallahu mamin dokku ɗum leɗɗe traitement o ko balɗe 7 so tawi o respecti traitement o inchallahu taala ma Allah waɗanmo tawfiq ma Allah waɗanmo taysir kadi e wasiyade kadi bandira am seeren ɓe e heewi kadi goytali ɗi almuɓe goytoto eyyi mi rokki kaari sam gila nden mi natti nande ɗum eyyi kadi almu ceerno tigi ɗon jogonomade eyyi ceerno tigi baba abou so tawi neɗɗo joguima e ma jikki e yakar to Allah so tawi neɗɗo hollitima haaju a ala droit wiide mo rokkam 500 000 a ala droit wiide rokkam 200 000 ala droit wiide rokkam 300 000 so tawi mbiɗa ko inde Allah joguiɗa ko hen gollata neɗɗo o ɗaminima e ma e Allah e on noon saaha yo ƴewgo heeƴe makko o tottuma ñagonɗama Allah eyyi ko noon gando waɗata ndewno Allah haale qur'ana o wi watawaso bil haqq watawaso bis sabr o wi ballodiri e gonga ballodiri e muñal ballodiri e gonga ballodiri e kulol Allah ballodiri e gonga ceerno so tawi a wi ka ceerno jooɗo e gonga almuɗo so tawi a ari a jottodiri ceerno jogo muñal tabarakallah so tawi a waɗiri ni hay so tawi a yaltani e télé ma wuur ma course ma wuurne ha maya taw hay goto yewakima tabarakallahu a jarama noon on paami ko ceerno Alassane Ba baɗaɗo ɓiɗɗo kanko arnoɗo kadi ko goɗaɗo galle he en jettimo jarnimama mo jettojo fuɗɗima laɗo haaɗi waɗi ɗo jewte kewɗe walla bandiraɓe findinde famnude noon ko yettude almuɓe ɓe e yettude sanaɓe e ñagade Allah kala ko duwa yo Allah lamɗo jabanen ma soso catmono kalagal to ko ɗo ka tan ha lawgol ngol so Allah lamɗo jaaɓi